Assalamu alaikum. Nawna Selli Thérapie. Mbeɗen salmina nokku o ka wonɗon, mi anndintinay on hiɗon ka ɗerol ɗo, ka bimbi ɗo kadi. Ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrindin en ɗo hannde kadi ko waaweten senndodaade ka ɗerol men spirituel, l'éveil, fii gooto kala men yo waaw ɓeydaade lowre ka wonɗon. Bonjour à toutes et à tous. Vous êtes sur la page de Nawna Selli Thérapie depuis Conakry. Merci d'être là. Haray si hiɗa hooli, hiɗa waawi bonnude, hoolo kadi hiɗa waawi moƴƴintinde. Ko ɗum ɗo wiyetee thérapie. Ko ɗum ɗo kadi wiyetee diina waahinaaka. Ko ɗum ɗo kadi artiray ma ka neɗɗankaakuyaagal. Mi fillito, si tawii hiɗa hooli, ko a bonnoowo, ko honɗum haɗay ma hoolagol kadi kala waawuɗo bonnude no waawi moƴƴinde? Ko ɗum Allah inni o tagii piiji ɗin ɗiɗi ɗiɗi. Zawjayni. Wonaa gorun e deyun tun. Ko boni, ko moƴƴi. Kala ko yiɗaa no waawi bonnude, wota lanndo. Ɗen doole bonnirɗe, ko ɗen doole kadi moƴƴinirte. Les énergies, il suffit juste de changer l'énergie. L'énergie négative à l'énergie positive. Ko fow non. Maanaa hiɗa jonna doole. Ɗum wiyetee taaga, pouvoir. Sa kala mo yiɗaa no waawi bonnude, wota lanndo ko neɗɗo kadi, si tawii o faami ko wiyetee spiritualité, himo waawi waylude, moƴƴina. Donc, si goɗɗo inniima, misal, kanko baatin no waawi bonnude goɗɗum, kanko emo hooli hiɓe ka boneeji ɗin hiɓe waawi, ko moƴƴi kon ɓe waawata, a fuu sa faamaani. Si mo waawi bonnude, mo waawi moƴƴinde. Si tawno himo waawno bonnude ngurndan goɗɗo, o waawayno moƴƴinde ngurndan goɗɗo. Ko haɗi o moƴƴina ngurndan makko ɗan kanko? Ko fenaande, huso gaynta. O waataama nafude, o waataama lorrude. Si a jogaaki oo ɗoo iimaan, si a maayi, a yahataa ton no hulɓinii, amma ngurndan maa ɗan kan haalaaka. Mo yii ngurndan maa ɗan annday. Merci la famille, Haruna Sow, Wuri Diallo, Thierno Youssouf, Chérif Kounda. Bonjour ce matin. Merci beaucoup. Mi fillito. Si tawii hiɗa hooli, hiɗa waawi bonnude, ko honɗum haɗay ma kadi hoolagol hiɗa waawi moƴƴintinde ma moƴƴingol? C'est ici la thérapie. Ko ɗo wiyetee thérapie o. Hein? La thérapie, c'est ici. Religieux on ko ɗa. Parce que kamɓe huulande le religieux ko huɓidagol ma sabu bonnereeji ma ɗi. Huɓidagol jawdi ma ndi sabu bonnereeji ma ɗi. Hein? Huɓindo ngurndan ma ɗan, ɗan foppet ma ɗan sabu ko wonɗa e bonnude kon, ko ton ɓe ɗibbata, la culpabilité, ko ton ɓe yahata. Donc si ɓe tappi ɗon ka gabru seeɗa, ɓe tappi jahannama seeɗa, no laati e fuuti. Wonaa Allah non. Si a faami Allah jon ka religieux, wonaa on woni Allah jon ka spiritualité. Allah jon ka religieux ko copie, c'est pas le vrai Dieu. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i en la ilaha illallah, jaka Allahji no wooda. So inni reweteeɗo alaa so wonaa kanko, seke reweteeɗi goo no wooda. Sa yii, sa darnay juulugol, o inni ya fuɗɗor wi'ugol, "Allahu Akbar." A firay ɗum taw, hiɗa duwa firaneede ɗum taw hitaande, "Allahu Akbar." Firo ɓurngo ɓattaade ngo ɓurata faamude ngon, si a wi'i Allahu akbar, Allah hino mawni, ko yaa faamu, Allah hoy goo no ton koy, ko tosokoy. So naa ɗum o wi'eteno yaa wi'i tun Allahu. Kono so o watti ɗon akbar, ko anndingol ma goɗɗoy no ton ko tosokoy waalay koy e nder cuuɗi. Goɗɗoy no ton ko ñaamay koy immorde yimɓe jokkay koy, koy taa huudu koy. Koy ñaamay. Hikoy ka nder cuuɗi. Hikoy fanɗi awa. Allah ma on heƴataa e nder suudu. Merci Marwan Ba, Hassan Ba. Nous sommes dans la spiritualité, mais annditina on, vous êtes sur la page de Nawna Selli Thérapie. Merci d'être là. Huulande yewtugol ka page ɗo ko jonnugol humpitande. Wonaa waajagol. Wonaa jannugol mo. Ko jannguɗo jannata. Ko religieux waajoto. Wonaa ɗiɗo ɗiɗi kala naami ɗum. Je vais partager la spiritualité. Mi aray woni mi senndoda e mooɗon. Si a tawii ko mi yewtata kon no wondi e ƴi'al ka maa, no woodi ko kafuɗen. Si tawii wondaa e ƴi'al, haray en kafaa hay huunde. Donc, ka thérapie, si a faami, si tawii a hoolike, if you believe that you can destroy, believe that you can repair. Si tawii hiɗa hooli tun ko hiɗa waawi bonnude, hiɗa waawi lancude, thérapie on wi'ii ma hiɗa waawi moƴƴintinde. Ko lanndaɗaa, ko faamugol tun coɓɓuɗi seeɗaaji. L'énergie qui est là, ɗen doole ɗe wonɗaa gollitirde ɗon bonna. Ko ɗen doole tigiri hatonjinɗaa e mun. Waylugol ɗe seeɗa ni, ko ɗon non ka nder hoore wayloto. Ko ko miijiɗaa kon e ko hooliɗaa kon e fee aduna on, e fee hoore maa, e fee ko feƴƴinɗaa kon, ko ɗin sanjata. So a yii goɗɗo no miijitoo feƴƴuɗi makko ɗi o feƴƴini, expérience ji makko, o ñiddina hoore makko. O naata e hersa lugguka. O ninsa, haa ninse ɗen feƴƴita. Ko religieux ukkondirɗaa e mum. Dans la spiritualité, sa sanji firooji, si Allah wallii ma, a waawi waylude firo kon ko waɗnoo nden ñande, a ittii firo négatif on, a artirii mo positif, ɗen doole e nden huunde waɗnoonde ɗon nde ko doole moolanaaɗe ɗe waawataa gollitirde pour créer l'énergie positive, fii yaa waaw wonde moƴƴo ila hannde nawri yeeso. No metti fii non, parce que ko bee programme keso ara. Ka ngaandi maa mémoire, no faamiren. Anndi ka ngaandi maa mémoire, ko ton golleeji maa moƴƴi e bonɗi fof woni. Mais ɗii golleeji ɗi wi'ɗaa bonɗi, ko neydi maa ndin firiri ɗi non. Ce ne sont que des expériences. Ko firo maa ngon, ɗii golleeji ɗi wi'ɗaa moƴƴi, ko neydi maa ndin e ganndal maa ngal firiri non. Na Allah maa, Allah maa on o tage, o anndi ɗum reway e hoore maa, o anndi a waɗaano formation si arɗaa. Kanko emo ƴetti ɗum ko formation. Ko ɗum ndaaru annabaaɓe ɓen ɓurɓe, ko ɓuri heewude e maɓɓe, ko tuma ɓe heɓi duuɓi 40 ɓe nulee. Parce que haray ɓe gaynii formation o. Kala ko artoyta hannde kadi ko ko ɓe yi'unoo. Partagez le live. Arsène Diaby, Alas Ba, merci. Nous sommes ensemble. Donc, si tawi hiɗa hooli, hiɗa waawi bonnude, Nawna Selli haalanii ma, hoolo kadi hiɗa waawi moƴƴinde. Ko ko mi anndi, ko ko mi waɗi, ko ko rewi e hoore am. Si expérimenté, mi alaa arde ɗo wa religieux. Yaa uddita deftere, ara ñunco yeeso yimɓe. Hara ñande yehi yani e alhaali goongayankoojo on ko yo dogu ma oɗo, non. Moi, j'ai traversé cette réalité. J'ai réussi à transformer l'énergie négative positive. C'est-à-dire, mi gollitiri ɗum, ɗa waawi ma accompagnude dans ce domaine. Yaltu e kan hersa. Ta jaɓu ko feƴƴinɗaa kon, rewaaɗi maa ɗin, ɗum wona ngurndan maaɗa. Mi anndaa ko honɗum rewɗaa e mum, wonaa a ɗum. Ko e voyage wonɗaa. No wayi sa rewi e saare, wonaa a saare nden. Le plus important ko ko firuɗaa ka rewɗaa ton. Ko diina ka jannaɗaa kan, e needi ndi ne'aɗaa ndi, ko ndin won ma pooɗitirde ɓaawo. Na Allah, Allah no jaɓ ma no wawɗaa non. Ko ɗum waɗi si mo acciɗa foofude naange ngen, hiɗa iwlaade nge, hiɗa yarde ndiyam makko ɗam, mo anndi fii ma. Himo anndi ko kanko suɓii waɗugol reedu e awra e ma. O waɗaali ɗum malaa'ika. So o waɗno ɗum malaa'ika, ko rewɗaa e mum, ko malaa'ika rewano e mum. Parce que o ñaamay, o yaray, o bugoto. Wonaa an suɓii Allah waɗu reedu e an, waɗu awra e an. Donc, no Allah yi'irte non ka thérapie, wonaa non Allah yi'irte ka religion. Funnaange hirna. Ko honno Allah on, Allah yi'irte ka religion? Ko ñaawoowo. Ko honno Allah yi'irte ka thérapie? Ko yoɓoowo. C'est comme ça, il faut changer l'énergie. Misal ɗo jooni, si a ndaari religieux je, Allah mo o yewtay ma fii mum on, fayda ko Allah wa bani Adama, ko ñaawoowo. Ko Allah fiiduɗo. Ko ñaawoowo. Kono ka, si a ndaari Qur'aana moƴƴa, a ndaari lekki kin nder ton, ko thérapie wiyetee lekki, a taway Allah ko yoɓoowo. Nde faamirɗaa Allah ko yoɓoowo, ko honɗum yoɓetee? Ko golle yoɓetee. Ko ka golle artata. Kaka golle artata. Naa ka yeelaare, naa ka duwaawuuji. Kaka golle arta, ɓayɗa anndi jaka gollal bee e njoɗdi mum. Yoɓoowo no anndi golle gollaaɗe ɗen atto o yoɓude. Amma ñaawoowo anndaa gollal ngal, ko kay nder ñaawoore nden o waawata faamude. Ɓee juge ɓe ɓe yiyata ɗo fof, ko waɗi si o jentoto oɗa, o jento oɗa, ko fii yo anndu golle gollaaɗe ɗen, o ndaara si goɗɗo e maɓɓe no lunndii sariya winndaaɗo. Seedee ñaawoowo anndaa ko o woni e ñaawude. Ko ɗum waɗi, si a yiyii ka justice bani Adama, a taway sanamuuru no waɗa, hiɓe ƴetti linsere haɓɓi yeeso on. Ko mo anndaa ñaawata. Ko ɗum waɗi ñaawoowo hino falja, kono yoɓoowo faljataa. Sa jonni ɗo jooni golle chantier, entrepreneur jo jonni chantier gollo, maçon jo, waɗoowo golloowo golle njanɗe, golloowo fii affaire ndiyam, golloowo fii affaire yiite courant ka nder chantier. Si ɓe gaynii gollude, nde mo yoɓa ɓe, himo anndi golle maɓɓe ɗen ka o anndaa. Sikke alaa. Nde mo yoɓa ɓe, o jiɓaaki ko honɗum o woni yoɓude. Himo anndi golluɗo courant on, ko honɗum golli, sino yoɓeede. Ɗo si Allah wi'i en kanko, si goɗɗo wi'i o tooñataa, anndu naa ñaawo. Si goɗɗo wi'i o tooñataa, anndu naa ñaawoowo, ko yoɓoowo. Maanaa ko ko remuɗaa kon soñataa, ko fof non. La loi de la causalité, cause et effet. Sa yii problème ji men ɗin, ɗi alaa e jittaade. En sikkude Allah ko ñaawo. En sikkude o bagorto en tun piiji ɗi. Sa yii ɗen ɗuuɗi du'aaw. Ka fottuɗen wo ko du'aaw. Ka jooɗiɗen woo ko du'aaw. Ɓay en sikkude Allah ko ñaawo, o bagorto ma, non? Allah ko yoɓo ila ka aduna ka. So a yii goɗɗo no hulɓinire, no hulɓinire yiite, hulɓinire yiite, weltinire aljanna, weltinire aljanna, ruula ngaande maa ndi, waɗe kala ko faalaa, a faamaali o formule ɗo woni. Naa ɗo hulɓinirtaama yiite. A annday ko wonɗaa e mum kon, jaka yiite ko sawdu, ko annaɓortano. Enen ɗen sikkude yiite, a yahay won tawa no dariɗaa ɓe naata ton, no? Ko sawdu. Ko ko hoccata waɗa ka nder sawdu, ko wi'etee yiite maa aljanna, ko sawdu, ko bagage. Hoccoowo on non ko an. Ko golle wi'etee aljanna, ko golle wi'etee jahannama. Golle honɗun ɗe yaadataa e mun, ko gaa iwdataa e mun? Sa janngi ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗataama. Sa janngi ɗum ɗo, ɗum ɗo montete. Sa ƴee ko religieux ɗum. Très, très dangereux. Sa janngi ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗay. Si ko ɗum hanno aduna on sansi ɗo. Tentini ka men ga. Sa janngi ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗay. Sa janngi ɗum ɗo yaafaama. Sa janngi ɗum ɗo ko religieux. Dans la spiritualité, haala alaa to. C'est le travail. Ka spiritualité ko ya miijito seeɗa ni, golla, tu rentres dans l'action. Parce que an hiɗa anndi Allah mo wonɗa rewde on ko yoɓoowo. Ko hombo non yoɓete? Ko golluɗo. Golloowo hombo yoɓete? Ko o golli ko. An alaa haala wi. Tu comprends parfaitement comment le système de Dieu fonctionne. Ɓenta sibghatullah, c'est un système. Si keefeero ƴetti kaabaare comme awdi, o aawi nde no duwa aawireede non, e si julɗo warri non, kaabaare nde fuɗay. Julɗo wi'i ɗon bismillahi, kaabaare nde fuɗay. Keefeero arɗo aawi nde wi'al bismillahi, nde fuɗay. Honɗum woni nde fuɗinde? Ko Allah woni yoɓude gollal ngal. Ko ɗum waɗi so wi'a himo nunɗi. Donc, anngal faamugol ɗi formule ji ɗo, ko ɗum ukki bana Aadama e yawgol naata yiida e o mbileejo, yiida e o baatiniiji, yiida e o moccoowo bonɗo, yiida e o waliyuujo. Ɓe alaa huunde ko ɓe jonne, hiɓe mari non ko ɓe ƴetta e junngo ma. Hiɓe mari non hoolaareeji bonɗi ko ɓe loowa ka ngaandi ma. Aduna ma o jiiɓike. Ɓe télécharge des virus dans ta tête. Mo yiɗa o, yiɗa huti. Ko an hutini. Mo yiɗa o, an yiɗa huti. Mo yiɗa o, yiɗa sikkiti. Ko an woni, wona a huunde. Tu as perdu, tu as perdu ta vie. Donc, haray, partagez. Merci Al Mubarak Sow. Merci Hamza. Merci beaucoup. Donc, haray, if you believe that you can destroy, believe that you can repair. Si tawi tun hiɗa hooli ko a bonnoowo, hoolo kadi ko a moƴƴinoowo. Fow no e ma. Hein? Ko taw non taƴantoɗa? Si a suɓike ka bimbi ɗo wonugol moƴƴo, huunde alaa hakkunde ma e moƴƴingol. Hein? So a suɓike ka bimbi ɗo bonnugol, huunde alaa hakkunde ma e bonnugol. A wonay bonɗo kisa. Donc, ko ɗo. Ko ɗo non ɓe jattay ma. Si ɓe lanniima jattude ɗo, aray hannde kadi a metta hulɓinde. Sa yi bana Adama no wona e golle ɗe welataama, bimbi be himo doga yaha e ɗen golle, golle ɗe welataama. Sa yi bana Adama no e dewgal, ngal dewgal welataama, kono himo ɗo. Bana Adama no e leydi, leydi ndi welataama, himo ɗo. Bana Adama hino dépensa jawle mum e waqutuuji mum e fee yimɓe, yimɓe ɓen le welataama, kono himo jokki. Wonaa huunde jokki mo si wonaa kulol religieux. Ko kulol woni e maa. Kulol. Parce que ko honɗum waɗi si ngol kulol no e maa? Alla maa on hiɗa sukkude ko ñaawoowo. Alla maa on naa ñaawo, ko yoɓoowo. Ko Alla, ko Allaaru bani Aadama wiyetee kon diina jamaa, ɗum wiyetee religieux, diina yimɓe ɓen. Ko ɓayde ɗum ko ñaawooje e felooje. Wonaa hay huunde joɗɗin ma e ɗen golle so wonaa kulol. Ɓaawo a anndude moƴƴanaama. Ko anndi kullum, so a jonnii ɗoo jooni bareeru ñaametee. Ndun nun, si ndu nunnike, Alla no waɗani ndu ka kine gaa, fii yo ndu anndu si tawii on ñaameteeɗo on nafay ɓanndu ndun, maa lorray ɓanndu ndun. Si ndu waɗii nii, si tawii ko ko nafata, ndu ñaama embere ko ndu hatonjini kon ndu yehi. Si tawii naa ko nafata, ndu yehi, ndu ɓultotaako. Ñaariiru wano non. Sonndu wano non, ɓullitotaako. No ñaamoo, ñaama embere ko ñaamata ko yehi, ñaamotaako yehi. Parce que tan, si ndu inni ndu perday ɗon tan, ñaametee goo no habbii ndu nokku goo ndu heɓataa ndu. Donc, so tawii hiɗa e ɗee golle, anndi wonaa ɗee ɗoo naa fii maa. Mo gollidata on, c'est un pervers narcissique. Ko boosjo siiɓotooɗo ngurndan bani Aadama. Hoyeende. Dimu maa ngun fof no jiiɓaa. Hiɗa golla hay ko wonaa golle maa. Anndu ko kulol woni e maa. Kulol honɗum? Kulol ngol religieux ji waɗi e maa. Si mi iwii ɗoo, mi gerda honno? Voilà. Fewndo wonnoɗaa ka teege yumma ma, a lanndanooki Alla, si mi iwii ka nder teege yumman ɗoo, ko honno mi gerdata? Anndu nden ñannde ka nder teege yumma ma, kine maa ɗen alaa gollude, an a anndaa. Henndu ndu foofata e ñaameteeji ndi ñaamataa fop ka wuddu woni rewde. A anndude kine maa ɗen no golla o ɓay a yalti. Ɗum wiyetee tawakkal alallaahi. Man tawakkal alallaahi, gooto wo hoolorɗo Alla, Alla yonay mo. He, ko haala mawnuka non de. Hoolorɗo e Alla wonataa e ko moƴƴanaa ɗum, sabu si mi yalti ɗo, mi gerda honno? Alla accidete e bosjo ma on, o wonta Allaaru. A yi'ay mo tun koy tawa ko Alla ma. Hiɗa e dewgal, pellet ngal ɗo dewgal a anndi wonaa fii ma. Hiɗa ɗon wonaa fii ma. An tigi si hiɗa yewtude anndoto. Ko kulol. E beteke ɓiɓɓe. Kori koy ɓikkoy ko halkotoo koy. Ko needi honɗum koy ne'etee? Ɗii gonɗi ko ɓiɓɓe maa ɓen woni yi'ude, ɗum halkay ngurndan maɓɓe ɗan. A fottataa ɗo yimɓe 24 heures sur 24 heures, hiɓe moni. A lanndaa ɓe, "Baaba, kori jam?" Ɓe anndaa ko ɗum monini ɓe. Koy ɗum ɓe ne'aa. 24 heures sur 24 heures, so a fondii e makko, a sikkay cabinet. O anndaa ko non woni kaka ƴiiƴan, cortisol tun woni ton. Hein? A fottataa ɗo yimɓe hiɓe sikki tun aduna on yehi accii ɓe, hiɓe foolotiro tun, hiɓe doga tun, hiɓe doga, sikkay goɗɗum no jokki ɓe. Ko e ɗum ɓe ne'aa. Hiɓe sukkude ɓuttu alaa ka aduna ɗo. Hiɓe sukkude fowtagol ko perdi. So a fowtike, ko perdi. Heɓangol hoore mum waɓutu fowto, yalta jinda seeɗa fonto. Ha? Ɗum ɓe sukkude ɗum haray ko taafuyaagal. Kay yiɗaa o no doga. So a inni yeƴƴito hay huunde jokkaama daro, fowtoɗaa seeɗa fof, o inna no mo wiira to. Haa waɗe ka gaburu ba. Ko kulol. E si mi yaltii ɗo jooni, oo ɗo bete no woowi no waɗande lan ɗum naati, e? No moƴƴi? Hii, bisimilla. Moƴƴa? Hii, moƴƴa. A wi'i ɗon kono, ha? On kono ko ɗum konkonta ma, konkay hoore ma nde, konka balɗe ma ɗe. Kono honɗum? Kono jawdi ndi, kono armoire ji ɗi, kono ɓiɓɓe ɓe. Mi yiɗa gamba lantotoola. Si a yaltii ka kaso, ko hombo arata place ma? Buy no jooɗii e leyɗeele ma, wallaahi ɓe anndi ka wonkinji maɓɓe, ɗo wonaa fii maɓɓe. Hino ɓiɓɓe ma, hino ɓeyngu ma, hay woɗɗaa, kono on waawataa yiidude. Ko honno e ɓurda? Masturbation mo goo wari, masturbation ɓiritagol mo goo wari ɓeyngu ma. Fii honɗum? À cause de quoi? Honɗum? Ko kulol religieux jogi ma. Nokku wo ka wonɗaa hiɗa wondi e Allah, lannoode goɗɗum ko fuɗɗoode goɗɗum. Mais ka religieux ɓe wi'i ma lannoode goɗɗum ko lannoode ngurndan maaɗa. Lannoode ngal ɗoo dewgal ko lannoode ngurndan maaɗa. Lannoode ɗee ɗoo golle ko lannoode ngurndan maaɗa. Lannugal aduna on a lannii ka yiite yaata. Non, a hulɓinan. Baafe 100 no udditi. Ko ɗum, ko woodan ma ko yaltugol. Ngal faalɗaa o naatataa. Aduna on, Allah yaajin mo. Allah jaɓaali, Allah tagataa ko faaɗi. Ko bani Aadama, si faaɗii tun, anndu ko e diina bani Aadama wonɗaa. Si a hulii tun, kulol ngol alaa nafa, ko e diina bani Aadama wonɗaa. May. Jooni non, ɓaawo en faamude Allah goongaajo on, on ɗon ko yoɓoowo, haray a anndii kala ko yiɗaa ñaawooje no ɗuuɗi ma, hiɗa sikka ñaawooje, anndu ko Allah fenaandeejo on. Ɗum yiyata bani Aadama on, so waɗii ɗo bakkaatu ɓuri kun fanɗude, mi naati yiite, mi naati koy. Allah maa on ko peesayɗo kanko, o yoɓe. Si o peesii, si a yehi jooni a naɓii njannde koro, maa a naɓii kaŋŋe, soodoowo on ko honɗum waɗata? Ko yo peesu o yoɓe. Si a naɓii kaŋŋe ɗen, jooni a jonnii ɓe kaŋŋe ɗen, atto ɓe peesude ɓe seɗay. Moodi aakira on no yeeso men ɗo. A yi'ay mo seɗa, grand on seɗay proprement. Si plomb no ton, si njannde no ton, si kaca kaca no ton, ɗum ɗo ko an jeyi. Ko o waawata jaɓude ko, nganndi ɗum ɗon no laaɓi. Ƴetta mbuuɗi laawuɗi. Innayi. Himo anndi ko adduɗaa kon atto o yoɓude ma. Amma non Allah bana Aadama on ko ñaawooje. Yaha waɗaɗaa tun goɗɗum. Ñande o waɗa golle moƴƴereeji. Yaha waɗaɗaa tun goɗɗum. Mi naati yiite, ñande mi suumay, mi naati. Ko diina fenaande wonɗaa. A yaaday e ko moƴƴi, a yaaday e ko boni. Ko yaa eto ko moƴƴi kon tawa ko ɗum wonɗaa etaade yo ɓeydo, nde ɗa yaha tawa ko moƴƴi kon ko ɗum wonɗaa etaade yo fanɗu ka ngurndan ma. Ɗum wiyetee diina wahinaaka kan. Diina wahinaaka hika hayfi, ka tedda kanka. Hika hayfi haa. Nde wonno bana Aadama yiɗaa ko hayfi, ko bee o adda ɗon goɗɗum ko hulɓina huunde nden, ko teddina nde. So a yii tun hiɗa huli, hiɗa ɓitti, hiɗa ñittoo, hiɗa e ngurndan ɗan welataama, hiɗa e conci ɗan welataama, hiɗa e golle ɗan welataama, hiɗa e rela waddan yiila, wonaa an non. Wonaa mo Allah tagi on wonduɗaa ɗon, ko mo yimɓe ɓen tagi on, ko wiyetee ego, ko wiyetee nguddan, ko wiyetee Satan. Mo jamaa on formi on, ko on darii yeeso maa ɗon. An a yaltitalta, ɓe yaltitata. Mo Allah tagi on, o yaltitata ka ngurndan maa, mo jamaa on tagi on no fewjude. Ɓe fow hiɓe ma. Fodde mo jamaa on no fewjude ka ngurndan maa, oɗa yaltintaa hoore. O yaltinii hoore wo tuma fuɗɗiɗaa mo jentaade. Parce que kanko o yewtay. Kono o feeñataa ka ngurndan maa a fuɗɗaaki ɗoftaade. Jooni fiyaake yani. Ko ɓuri heewde si fiyaake yani, ko mo jamaa on tafi on ka ngurndan maa fewjanay ma. A on attotoo fewji, parce que on ɗon arda e hulɓingol mo taw. Fiyaake on yani. On ɗon attoto fewjude. Ko ɗum nden ɗon fewjoore purement émotionnel, ko so'ande, so'ay woni. Ko honɗum jamaa o wiyata? Ko honɗum ɓe nanata? Hop, yehi. Yaha weltina jamaa on, naata wulla. Oɗa sanga wullata ko ɗon kanko hawjaakoy. O anndintine himo ɗo. Ene, iɗa faala yen golludu. Parce que naa fii ɗi gonɗi tagiranaɗaa. Ko ira fuɗɗiɗaa wullude, ko honɗum nafi? O haalante. Duuɓi jelu hiɗa wullude, ko honɗum sotti? Duuɓi jelu hiɗon ñaawude, duuɓi jelu hiɗa wullitaade, goɗɗum gasi. Ono innanoo ɗum ɗon, ɓay tun ɗum ɗon ko kanko non, salo. Na ɗum won ɗon, c'est très simple. A jaɓay mo tun, suusa jamaa. A suusay jamaa on tun jaka tawa jamaa woodaaka. Ce ne sont que des illusions, c'est des fantasmes, ko koyɗi, ɓe woodaaka. No wayi ko goɗɗo inta ɗo joni leñol. Kaka innde, si arii ka golle a taway woodaaka. A sikkay ko jamaa wi no ɓaawo ma. Mais si wi katta, a yi'ito a yi'ataa gooto. Ko an tun woni ka aduna ɗo. Tadi wi'a jamaa, ñe, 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 ko koyɗi. Si wi kat, a yeƴƴiti ka a yi'ataa gooto. Kono non janfantoɗaa, janfotoɗaa o mo wonɗaa. Donc, nde goɗɗo no janfo ma, nde goɗɗo no fenane, nde goɗɗo no ɗayne, nde goɗɗo no trompe, ko an atti janfaade mo Allah tagi on waɗe ma. Ko nde saliɗaa jentagol on ɗon, si wonaa maccuɗo jamaa. Ɓe naade ka diina maɓɓe, ɓe jonne Allah fenaande, wuuraa e kulol, maayaa e kulol. May, ɗon haray, faamugol ma non ɗum ɗo, waawugol wuurugol dans la spiritualité no moƴƴi haa nde faama fii thérapie. Kono no ko ɓuri e yurmude, no woodi buy annduɓe fii mum. Ko nde tawata yimɓe no yewta fii thérapie ko ɓe anndaa. C'est-à-dire goɗɗo yi'e, ɗa yewta fii thérapie, c'est-à-dire ɓay o anndaa huunde nde, ɗo yo nodde o lanndo ma, ene, ɗa yewta fii thérapie, kono o ƴette o naɓa peinture, wi o pentire ɗon. O pentire huunde nde o anndi. Ah, o waɗani, o waɗani kaari, kaari de no ñawnde, ñawnde. Ah, ko huunde kaari. Voilà, ko ɗum wiyetee programme wi ngi, o programme ngi, o naɓe to. An a nanii huunde, anndaa fii mayre. Ay, noddaa waɗo huunde, annduɗaa. No yalta no junja ka yaari, o ƴoƴo, ɗum wiyetee religieux, ko poison, ko cancer wonande société o. Religieux ko neɗɗo faalaaɗo huɓindaade kala huunde. Si mo marno feere, o nanngayno nge naange, o wayla nge, o waɗa goɗɗum goo. Le religieux, c'est quoi? C'est-à-dire ko yo aduna on change. Ka mi faalaaɗo. La spiritualité, ko min duwa change de mi wona ka mi faalaaɗo. Na aduna on. A halfinaaka aduna on, a halfinaaka ngurndan yimɓe ɓe. Donc, ɗum wiyata kala ka yiɗaa ɓe, ɓe huli. Ɓe weltike wo tuma tawi ɓe waawi huɓindaade huunde. Kala huunde nde ɓe huɓindaaki, ɓe suusata. Parce que diina kan tigiri tigiri, kañum a waata ka huɓindaade. C'est spirituel. No wayi wa caangol, ko yaari ƴooga ko hatonjinɗa e mum ko yaha. Donc ɓe waɗa fedde, ɓe waɗa clan, ɗon no huɓindo. Ɗon no ɓe waawi jogaade, donc ɓe ara ɗon. Bon, si ɓe yii tout spirituel, ɓe suusata. Le religieux kay ɗa o no inɗa piiji, no fira piiji, no inɗa kay. Dans la spiritualité, ko a accu huunde ɓe inna hoore mum. Parce que an ka ka golle wonɗa, naa ka koyɗi. Donc, may noon ka yewtereeji, ka spiritualité ko ya jaɓu wuurugol faaleeji maa ɗi. Hiɗa mari faaleeji. Jaɓu wuurugol e majji. So a wuuraali ka faaleeji ma, a wuuray ko wonaa faaleeji ma. Nawnaaje ma ɗen ko ɗo woni yaltude. Ɓee ɓe wonɗaa yiide no naade e clinique, yalte e clinique, naɓe ka mocco, luube, enɗan taƴe, penaale saakite e noppi maɓɓe. Ko yimɓe saliiɓe wuurude ka faaleeji maɓɓe. Parce que ɓanndu ndun, si a naɓii ndu e ngurndan ɗan a faalaaka, ndu sikka hiɗa e hare. Golle ko ɓanndu ndun gollata kon, ko ɓanndu hare. Ndu yaltinay piirooɓe ɓen ɓe fof pet may. Hara no piira non alaa. Jooni non si ndu yaltinii piirooɓe ɓen fof ka ɓanndu maa, piirooɓe alaa, ko kanji piirata ton warindira. Ɗoo hiɗi haɓude goɗɗum, ɗi haɓindira nder ton, ɗi halka ngurndan maaɗa. Ɓe inna hiɗa mari cancer, hiɗa mari diabète, hiɗa mari pojo baaca, goɗɗo o ko goɗɗo faamataa. Tuuɗeele ɓuuri on non kadi memmino tuundi ndin, memmino bloka tere ɗen ɗe fof pet majji. Huunde habbaaki ma ɗon so wonaa maaygo. Parce que c'est fini. Wuuru ngurndan ɗan faalaɗaa ɗan, yaltaa e yela. Ɗan ɗon non ngurndan ko laaɓuɗan immorde e sariyaaji jamaa on, socialement. Si tawi tun a wuuray ngurndan moƴƴan ɗan ma ɗan ngurndan ɗan faalaɗaa ɗan, a laɓɓinay ɗan ɗon ngurndan immorde e ko jamaa on faalaa kon. No yaadata, haa hannde yaadaali. Ko Alla faalaa kon e ko jamaa on faalaa kon, haa hannde fottaali. Haa hannde. Ko ɗum min kala ka wi'a na fottana min mi iwi ɗon. Bani Aadama fottana huunde, tawa Alla no faalaa nden, no ɗum yi'aaka haa hannde. No jaɓa, maa jaɓaaka, ko ɗum woni ka diina. Kono no fottana, wattan yiila, no fottana, wattan yiila, ko yewtere hulɓiniinde. May, jaɓu wuurugol kon ko tawi no moƴƴan ma, mais kala ko wuurata tawi no moƴƴan ma, a laɓɓinay ɗum ɗon immorde e feddeeji ɗin. Taway ɗan ɗon ngurndan no laaɓi immorde e feddeeji. A naati ton a yaltataa. Ɗan ɗon ngurndan no laaɓi immorde e problèmeji politique. Yalata. Ngurndan maa ɗan a waawataa ɗan waɗde ko faalɗaa ɗon hiɗa. Ɗan laaɓɗinaaka immorde e goɗɗum ko wiyetee tuuɗeele. Tuuɗeele sariyaaji jamaaji, tuuɗeele sariyaaji e feddeeji, tuuɗeele sariyaaji politique, tuuɗeele from sariyaaji ɓeynguureeji juutinaaɗi. Wota jaɓu ɓeynguure maa nden halka ɓeynguure maa nden. Wota jaɓu ɓeynguure maa nden halka ɓeynguure maa nden. Ta jaɓu ɓeynguure mon nden halka ɓeynguure maa nden. Ɓikkoy buy no dogude ɗoo ko halkaakoy. Ɓeynguureeji ka sonnaajo on pooɗaa, ɓeynguureeji ka gorko on pooɗi juuɗe maɓɓe juutuɗe ɗen, ɓe halki, ɓe ñaami ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓeynguure mawɓe maa ɓen no ton, ko ton iwɗaa. Ɗum wiyetee famille juutuɗo. Ɓeynguure sonnaajo maa on no ton, ko ton o iwi. Alla inni onon ɗiɗo ɓattondiree, remon ɓeynguure kesum. Gorko on pooɗi ga, an kadi pooɗuɗaa ga, halkuɗon kon ko zurriya mon ɗon mo wonɗon ɓantude. Halkuɗon mo fes. Fii honɗum onon ɗiɗon waawaali ɓattondirde, remon e ngesa woota. Ndee ɗoo ɓeynguure noddi sonnaajo on, aru remen ga. Janfa. Ndee ɗoo ɓeynguure kadi noddi gorko on, aru remen ga. Kori naa ngesa mon. Kaka geseele maɓɓe wonɗaa remoyde, a annday non. A annday. Si nettoyii seeɗa, a faamay jaka ɗen geseele naa fii mon. Ko onon ɗiɗo duwano hawrude haa rema ngesa fii mon e fii ɓikkoy mon koy. Jooni non, nge honto mba woni? Oo ɗoo suuɗo yaara ga, oo ɗoo suuɗo yaara ga, ɓen na ɓe jombi ɓuri dewle ɗuuɗaa. Dewle ko malaykaaɓe ɓen winndata ko ɗuuɗaa de. Ko ɗum buy immoyto yawmal qiyaama, inna a kañum de no darna ka clan célibataire ɗoo, mi faamaali ɓe, inna kori ko a célibataire wuuri haa maayi. No woodi ko bonta dewgal. Hara no wondaa ɗon no yahi naa dewle. Woodi gunaaji immoytooɗi darne e nokku guna. A, minen ko men ngari ko men joome kabila, ko men jooma hulɓe na heewi ko a guna. Men yiyaali ka hay gooto ko ɓiɗɗo ma. Wonaa ɓiɓɓe ma. Parce que buy no wiide wonugol baaba ko heɓugol tun ɓiɓɓe. Wonugol neene ko heɓugol, ɗum ko golle. Ko golle, ko responsabilité. Ko mono faggude ɓiɓɓe maa ɓe. Ko hombo woni ɓe holtinde? Ko hombo woni yoɓude ko ɓe janngude? Ko honɗum fertiɗaa ko ɓe tawa? Ko honɗum jannuɗaa? Si tawii tun a jaɓii wuurugol nguurndam welayɗam ma ɗan, a laɓɓinay ɗan immorde e hoolaareeji jamaayanko, e hoolaareeji famiiji juutuɗi, e tuuɗeele politik, e tuuɗeele feddeeji. Si tawii Allah hewtinii ma ɗoo, haray a hewtii ka wiyetee ɗon deuxième degré de la spiritualité. Parce que si a hayfaali, a waawataa yawde. Ko honɗum woni spirituel? Ko ngurndan ruuyanko. Ruuhu ma on no hayfi. Anndi ruuhu ma on hulataa yiite. Parce que yiite nge waawataa sunnude ruuhu. Ko bee ɓanndu ndun addee si suma. Oui, oui. Ruuhu ma o hulataa bone. Kanko o hulataa bone. Mo anndi ça fait partie de la vie. Ruuhu ma on hulataa albalaa. A yahay ka spiritualité pour prendre des risques, pour essayer de nouveaux pas. Programme ji ɗi, toon si a yahan to hiɗa teddi, a waawataa yawde. A waawataa yawde ka an e ngil ɓali charge a ngil haa boni. Penaale no ronda, hiɗa ronda penaale nano e ñaamo. Hiɗa naati e piiji ko naati ko aliénation ko ñembi. A ko ɓurete copie. Ko ɓay a wonaa original, ko ɗum addu ma e wongol copie. Ko ɓuri heewde yimɓe ɓen kon, ko yimɓe woodaaɓe, wonaa yimɓe wuurɓe. Noone woo no alhaali maa on woniri hannde, mi anndaa ko honɗum wonɗaa e. No gasa hiɗa e situation ji sattuɗi, eey kan, hiɗa wondi e Allah. Ta gooto wi'e, ɓay hiɗa bonnude fewndo ɗoo, hiɗa jiiɓude, a wonda e Allah. Ko an non ɓuri ɓattaade Allah. Wallaahi ko an ɓuri ɓattaade Allah. Parce que anndugol ma ɗoo miɗa bonnude, hersa, ko an ɓuri ɓattaade Allah. Wonaa o wi'uɗaa kañum no laaɓi, gayni, feƴƴoyi, lumbi, ñaawaama, gasi, naa on neɗɗo ɗon. On ko musiɗɗo Ibliisa, ko ɗum Ibliisa wi'uno. O gayni kan. Ibliisa, c'était un vrai religieux. Kono on sikki Ibliisa ko neɗɗo marɗo galaaɗi, mo mari bukkol, gite makko ɗen no ɗum ɗon ka filmji, ka dessinji. Ibliisa ko ade labaaɗo. Mo labaa ha. Sa yii ma sikka a yii malaayika. Mo labaa, mo mari annoora moƴƴo. O torotaako koy kadi sona Allah. Ibliisa torotaako sona Allah. Ko ɗum si goɗɗo torotooɗo bani Aadama, torotooɗo leggal, torotooɗo sanamu, torotooɗo jinna, torotooɗo, Ibliisa e jokkataa. O jokke waɗe honɗum? Ko haa, non. O jokke fii honɗum? A alaa hay iimaani. O jokke waɗe honɗum? Ɓuurɗo e sikke. Anndi ko iimaan ittata sikke. Jon an a alaa iimaan, ko ɗum ka goɗɗo iimaan, miɗa sikki. A yii yewtere goɗɗo, konnguɗi ɗiɗi. Konnguɗi ɗiɗi e nder yewtere makko ba, himo hatonjini e thérapie. Honɗum woni ɗin konnguɗi ɗi? Mi anndaa, miɗa sikki. Kala mo yewtata e ma, si a nanirii ɗii ɗoo ɗuuɗi nder ton, jogo mo inna banndiraawo, musiɗɗo, hiɗa nawni, you are sick. Ko haɗi yahaa ka fellital? Ko honɗum haɗu ma laɓɓingol? Anndi ɓee mbileeɓe, ɓee arnaqueurɓe, ɓee waɗayɓe kala ko boni, anndi ko maande woy, ko koy haala woy ɗoo ɓe nanngirta goɗɗo. Ɓe anndirta, "Ey, oo ɗoo de mo ñaamude huɗo tan." Ko si ɓe nanii ka yewtereeji maa ton, sifa koy ɗoo hara no ɗuuɗi nder ton. Mi anndaa, mi anndaa, mi anndaa, mi anndaa si gorko on no yiɗu ma. Mi anndaa, mi anndaa. Anndaa si mo moƴƴan ma. Anndaa si leyɗe no moƴƴan ma. Miɗa sikki, miɗa sikki. Merci, ma chère Dieynaba Seydi. Merci, mon frère Roméo Mamadou, Mariam Ba, merci. Iimaan ko ɗum arata heefa itta sikke fes, itta mi anndaa fes. Ɗon ton iimaan woni. Marɗo iman si no yewtude, no laaɓi. No laaɓi. Ko anndaa kon, a tawa himo e laawol anndugol. Investigation mo tefude. So na o annda ma o terto. Ko sikkitii kon himo e laawol laɓɓingol. Kono o jottaaka ɗo. Anndaa. Kono mi anndaa, mi anndaa. Yaha naateɗaa jahannama, inna Allah toy o tooñaama. A yaadu e mi anndaa e miɗa sikki. Mi anndaa miɗa sikki ko contraire iman. Ko ɗum ka spiritualité mi wi'i, kala banaadama mo yiɗaa no wullitoo fii huunde wonde mo sonjude, a yi'aali mo e laawol ñawndugol nden huunde, wonaa solution woni ɗaɓɓude, naa yaltirgal. Koko wallitoo mo wullugol maa ko ɓiirana mo bonɗi, ko ɗum wiyetee victime. Hiɗa e sonja. Hiɗa e hunde, yontere ŋa, ŋa, lewru ŋa, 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 hitaande ŋa, ŋa. Ko honɗum ila hitaande? Ko honɗum woodi ko wallinɗaa e fee ko ko woni ma wullinde? Hay huunde. Si wonaa, mi anndaa, miɗa, kori waɗi thérapie iwaa ɗo. Anndaa pete. Lutta hannde kadi, sa jaɓay e sa jaɓata. Anndi ka thérapie, ko yaa suɓo. Kono wullitagol alaa ton. Thérapie ko suɓagol. C'est-à-dire ko artirgol ma ka neɗɗankaakuyagal. Suɓoɗaa. Ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴa. Ngol ɗo laawol ko nano ko ñaamo, suɓoɗaa. Sa ƴetti laawol moƴƴol ngol, hiɗa anndi ko habbi ma. Koko moƴƴi. Sa ƴetti laawol bonngol ngol, hiɗa anndi ko hara wullitaaki. Anndaa pete ko an woni ko ƴetti laawol nanol ngol. Sa yehi ton, ɓe waɗii ma kolombowol. Ɓe kolmbii ɗo, hara wullitaaki. Tu assumes, anndaa way ko min suɓi rewgol ka nano. Mais sa waɗaali thérapie, kenen hara ɗa ka ñaamo, kenen ɗa ka nano, an, kenen sikka ko nano tawa ko ñaamo, kenen sikka, ay, ko sikki. Complètement dispersé. Feƴƴe nden toɓɓere ɗon. Biniri nasi ko fenaande. Mocco. Mbile. Penaale. Ok? Nafataama fus. Hay fus. Sonja ma on ka nder hoore ma woni. Woni ma sonjude ko naa ka yaasi woni, wano religieux famille, goɗɗum woni iwde nokku goo ara bago ma, laa. Koko rema ka nder hoore ma. May. Situation ma on hannde, wota ɗum wonu haa taƴoɗaa, ta warto, ta dogu, ta maapo ko woni e feƴƴude. Wallahi ko woni e feƴƴude. Rewi e hoore am. Yimɓe buy yi'a lan ɗo, ɓe, est-ce que c'est lui ça? E ko min tigi ni. Ko haalaynoo ɗi haalaaji hannde, ko golle, ko kanko ni. Je n'ai pas changé, j'ai juste évolué. C'est-à-dire, mi iwi e négatif, mi ari e positif. Ko min tigi. Moi, j'ai toujours assumé mon passé. Wotta yimɓe, wa, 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 ko kanko. Ko kanko, na goɗɗo, ko kanko. Mais ko ɗum bani Adama tagira, c'est pour évoluer. Jooni no an a yiɗa évolution. An haa hannde ko ɗiya version ji depuis 1900 how haa jogiɗa. C'est que an alaa ɓeydaade, min mi ƴawi an ɗa cippi. C'est moi. Na goɗɗo mo. Moi, j'ai toujours, min mi hersira mo mi woni. Ce qu'on appelle un guerrier. Ko ɗum hersirta taarika ma. Ko rewɗa e mum, ko ma kon feeñi, ko maɓɓe, ko sifa ɗum ɓe rewi e mum. Kono ko woni kamɓe ɓe suuɗi, ko même chose. Ko ɗum ta ñaawiri goɗɗo ko waɗata. A fenay, nana goɗɗo no fena, daroɗa e ñaawoore. A bugoto ka kawte, nana goɗɗo no bugo foin, foin. A wujjay, nana goɗɗo foin, foin. T'es un vrai voleur, hein? Tu connais comment tu fais tes affaires? Ko a nanay tun gujjo no nagga, we, we, we. Jooni non ƴetten solution on, ka lannoode yewtere ma. Jooni non hino aduna on no wayi non. Merci ma sœur Dieynaba Seydi, ça c'est l'une de nos sponsors aux États-Unis. Merci beaucoup. Merci Dalanda. Dieynaba Seydi no tawa e soutenɓe oɗo page depuis les États-Unis. Merci ma sœur. E ka thérapie, hino o ko min on jonde ɗo, ko ka thérapie jaa, si hitaande nden no lannude men balance ay kiɗɗum ɗum. Ɓe alaa feere soodugol thérapie gollitira ton. Aduna kon ni. Anndu noon thérapie ko ɓuri hiɗde thérapie ko ko jento ma. Naa mo jen, fodde an hiɗa jentaade, tere ma goo no ton ɗe ndikkata. Ko bee heɓaa ko jento ma, walla ma kadi jentagol ɗen tere ɗe saliɗaa jentaade. Artire ka bani Aadama yaagal, parce que diinaaji ɗin ko ɓuri heewude, ko feddeeji ɗin ko ɓuri heewude, clanji ɗin ɓuri heewude, kon ɓe sali bani Aadama e won bani Aadama. Ko yo bani Aadama won personnage. A yii ɓe tournayɓe film, ce ne sont que des personnages, wonaa kamɓe. Ko ils jouent des rôles. Ko rôle ji ɗi ɓe jonnaa ɗin, golle ɗe ɓe jonnaa ɗen ka film, ko ɗum ɓe woni waɗde, naa kanko non, kanko himo ton. Awa, diinaaji ɗin ko ɓuri heewde naa ɗi fow, feddeeji ɗin ko ɓuri heewde naa ɗi fow, gannde ɓuri heewde naa ɗe fow, yiɗaa yaa wonu mo wonɗaa on, ko yaa won tournoowo film. Ñande wonɗaa mo wonɗaa on woo, a ɗaanoto. Seeɗa yonete. Goɗɗo maccinɗintaa ma. A wartotaako fii inɗe e toɓɓe, a hulataa feleede. Yonno may. Ko ɓuri en mawnude e ganndal ko bani Aadama duwaa janngude, ko ekkitagol ko wi'etee kon deeƴere. C'est la thérapie. Is to master how to remain calm. C'est pour maîtriser comment être cool dans ce monde troublé. C'est très important, au point ɗo. Miijitagol pande, anngal fowtere, miijooji fillitotooɗi e hoore bani Aadama, anngal muñal, kulol, anndeeji, ko honɗum wondi addude? Ko anngal deeƴere wonki. Wonki maa kin won deeƴa. Ndaaru ndiyan si ɗan memminaade, a yiitotaako nder ton. Ndaaru daarorgal si ngal yeƴaade, a waawataa yiitaade. Huunde nden nde deeƴay taw. Daarorgal ngal, ngal wona intact, ngal deeƴa. Si yiitoɗaa. Ndaaru ɓe cameraman, cameraman jo annduɗo secret deeƴere o, ko fotooji on ɗon e vidéoji on ɗon ɓuretee labeede. Annduɗo gunndoo. Moi, j'ai été photographe. Annduɗo gunndoo. Aliou Bari Kissidougou, merci beaucoup. C'est-à-dire, deeƴere nde. Siɗa tiirde ɗo photo, siɗa waɗde ɗo caméra, anndu deeƴere nden no humondiri e ko laaɓata ko. An kadi ko non, si nder ga, nder ga, deeƴa, a bappa. Ko on tuma non miijooji. Miijo mum fotay kun wa abbere foññe, fota wa fello. Ay no yeƴaade. O wattinke. Anngal muñaare nannge tawa muñaaki. Nda hawji. Ko ari wo ko yiw kisa, kala ko tappu ma ko yiw kisa, ko e lanndo kisa. Kala ko baatini e mbile henndo ma. E politique. Kala ko waɗi ko yiw kisa, ko yiw kisa, ko yiw kisa ngoore anno. Piiji goo no ton, alanaa ɗi doole. Ko ya accu ko wonɗi feƴƴude, accu ɗi feƴƴa. Sa inni ŋaŋa, ɗi feƴƴinorde. Ko addata nde ɗi anndeeji fow ko waasugol bana Aadama on deeƴugol ka wonki ma. Kono non deeƴirta, a anndaa hiɗa mari wonki. Ko thérapie anndinay ma ko honto wonki maa kin woni e nder ngurndan ma. Ko anngal ko wiyetee kon tabitugol, tawa a waawataa tabitude. A waawataa wonde focus e huunde, tu es dispersé. A yetta, a yaltay ɗo bimbi ɗa jogii décision. Aray ka goudron tun, hop, goɗɗo kadi chargé ɗon décision ngo, hop, kunda accitaama. Jannga fotta e radio on ɗa, ɓe haala ɗon goɗɗum. Yaha Facebook, ɓe haala ɗon goɗɗum. Hop, alaa, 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 alaa huulande, alaa programme. Hannde no haala fii ɗum, janngo fof ko fus. Hannde no haala fii ñamako, janngo no haala fii kose. Laa ko fof ko seri alaa pro, hannde no yeeya ɗum, janngo ko yeeya, janngo hannde no e nder saare faɗɗi, janngo no ka kammu. Han? O tigi non heɓay nawnaare anngal waawugol yi'ugol ko laaɓi. Si fii yaadu laaɓanaali ma, annduɓe gunndooji fii yaadu ɓe huttay guri maa ndi. Si fii dewgal laaɓanaali ma, annduɓe gunndoo dewgal, les pervers narcissiques, ɓe annday hiɗa mari temmeeje, ko ɗen temmeeje ƴiiƴam majje luuɓata ɓe, c'est des prédateurs, ɓe aray. Ɓe aray ɓe ƴetta copie, ɗa anndi ko honɗum ɓuri hulɓinaade? Ka thérapie, ɗa anndi ko honɗum e bana Adama ɓuri hulɓinaade? Ko on bani Adamaajo wonayɗo ka faalaɗaa ɗon net, no faaliraɗaa ɗon net, ko fenaande. Les pervers sont très, très intelligents. Hiɓe foori e copie. Anndi le religieux ko copie, mo foori ha. Le religieux est très fort en copiant. Donc, ɓe janngay ɗum ton. Dans le religieux, il est très, très fort dans la copie. So waɗi copie, a jiɓoto, est-ce que, a sikkay ko original, mais sa ndaari mo moƴƴata ko fake. Donc, le pervers est très intelligent. So ɓattondiri e jogiiɓe des blessures émotionnelles, rewɓe e neediiji, tampere, sonjaaji, anndi ɗa mari temmeeje ɗe ñawndaaka. Ko ɗen temmeeje luuɓata mo. On fottay tun o nana hiɗa woya. Miɗa waɗa, miɗa wiya, mi yiɗa, ko waɗa anni, mi faalaaka ɗum. O yaha o ƴetta forme mo faalaɗaa on net. O wona ko malayka faalaɗaa, o ara forme malayka net. He? Sa hawrondiri e goɗɗo debbo e gorko, ko idéalise-ɗaa kon, fantaisie ko woni ka ngaandi maa kon, o ƴetta forme ɗum net. Ha? Bappa, ñande on copie saami. Sa yaawaa noddugol e nawna selli thérapie, heɓa ko jento ma, ɓe moccooɓe huuwete ko filloɗaa. Jooni non, sikke alaa, si tawii piiji ɗi laaɓanaama, en wii si deeƴaa gaa, laaɓataa. Si laaɓaali, ɗum ɗon noddete e yawgol e faljereeji hulɓiniiɗi ɗi ninsoyta aduna yaakira. Sa yii soferjo no dogina oto, ko ɓay no laaɓi yeeso makko. Si ko ɓuri e fanɗude e tuundi, si waalike ka vitrewal, a yiyay mo memmina piyoy koy, essuie-glace, fa, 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 fa. Si laaɓaali, o waawataa yawde. Ko ɗum hatta woɓɓe doginira oto jemma. Hiɗa e dewgal laaɓanaama, hiɗa jooɗii, "Mi anndaa, miɗa sikki ko ɓiɓɓe ko kammu." Woy, en makko hiɗon ɓikkoy no yurmi on. Emba Allah hawrindini koy ɓikkoy ko hulɓini. Rewnugol koy ɗon ɓikkoy ley koyɗe mon ɗon. Woy, ɗum ɗo kan no yurmi. Hiɗa e leydi, hiɗa e golle, a anndaa. Hiɗa fokkiti voyage, a anndaa. Iyo, ɓe aray, ko ɗum addata ɓe? A wii, "Mi anndaa." Aray. Moccowo on ari, karamoko baatin ari, coxeur on ari. Les grands frappeurs, ko yalti e ɗum. Alaa battane moƴƴo. Je connais ce que je parle. Tu gagnes, je sais que tu gagnes, mais battane moƴƴo alaa. Yaltu e mum. Sa yiɗaa goɗɗo, ta wonde makko. Sa wallataa goɗɗo, ta fodu mo, ta miili mo. Sa anndi ko ko wonɗaa waɗande o ɗa, waawataa waɗde ɗum hoore ma. Ko ko wonɗaa yarande o ɗa, an a yarataa ɗum, ta jonnu ɗum goɗɗo. Non, yo ayya, saba, gasi, mais min miɗa anndi fen on. Moi, j'ai traversé, je connais ce que je parle. Yaltu e mum. Hein? Ɗum ɗon ko tawata kon tun laaɓaaka nder ngaandi ma, naɓete e ƴettugol pehe bonɗe, bonannde ma. Naɓete kadi ko wiyetee kon jiɓiliɓi, confusion. Naɓete ka tawgol a deeƴaaka ƴettugol décision ji ma. Ɗum ɗon ɗon naɓe ko wiyetee ngayka perdi. Buyno ɗo, a wayrayno jawdi no woodi, fottoya e maɓɓe, soodaama haa laaɓi. Ko e ɗum ɓe yani mo. No wondunoo e ɓeynguureeji mum, hannde woni célibataire no yaha, no wayi wa fantôme. Wa fantôme. Ko ɗan ngurndan ɗo woni ɓe faamaani. Alla ko yoɓoowo, wonaa ñaawoowo no faamirɗon no. Iɓɓe, so a faamii ɗum, tu vas te concentrer sur le travail ma. Yalta e felugol yimɓe. Ko kammo, ko leydi, ko jinna, ko ñande, ko gere, ko foin, so faali taw. Siɗa faalaa waɗde ko mawni ka hoore leydi ɗo, siɗa faalaa foolude ka leydi, siɗa faalaa heɓude aljanna aduna, ekkito deeƴugol ka ngurndan ma. Merci Mario Ba, Mamadou Diallo. Merci Yaya Balde. Ekkito ko ganndal, maîtriser le calme, maîtriser to master. Ɗum ko ko ekkitete. Ko enen sikki ko immagol ɗo, non, jarrabuyel ngoo tun niti va exploser. Religieux o, c'est-à-dire ko yimɓe haalayɓe huunde nde ɓe anndaa, nde ɓe rewaali mo. Jarrabuyel ɓuri kum fande si wii ta, il va exploser. Il n'a pas connu l'expérience. Hein? Menen ɗo ko ko adina juuɗa haa alaa ko juuɗe, alaa ko adina. Ɗum ɓe fotta nawna, alaa lanni. Nawna selli alaa huunde ko juuɗe hannde kadi. Alaa huunde ko goɗɗo juuɗa e nawna. Lanni ko ko juuɗa haa ɓenndi. Yon non mi faalaaka e goɗɗo juuɗe am. Mi faalaaka ya nawnu haa halkoɗaa si yiya aduna o. Mi faalaaka ya won ɗon haa ngurndan maaɗa bona si yalta. Mi faalaaka ya wonu ka aduna ɗo darna suudu, waɗa ɗi piiji ɗo fof a nafitorta, lampu gerto. Hein? You must learn how to calm our mind. Eɗen duwa ekkitaade ko honno deeƴinirte wonkinji men ɗi sakina. Ɗum Allah wiyata sakina, tumanina. Tous ces termes-là se trouvent dans le Coran. Kono ɓe haalantaama ɗum. Ɓe haalaniima ɗum. Ɓe haalani ɓe ñaama on. Sa hulaali ɓe wuura on. Kulol maa ngol woodini ɓe ɗon. Hein? Sa woni e on ɗon point, ko ɗon non waawata yi'itaade. Sa yi'itike non, annda, e, ko ɗum ɗo mi faala kana ɗum ɗo. Ɗon on lanni, an e karan ko baatini e mocco on waynodiri. Ko ɗon kadi waawata wonde wona attractif. Parce que ban Adama mi haalni huunde o, si a deeƴa, a waata poodde ko moƴƴi. Ban Adama si o deeƴa, a waata poodde ko moƴƴi. Karam ko baatini, mocco, mbile, politique, a pooɗay ɓe woni. C'est la loi d'attraction. A woni ɓe pooɗude. O ko wonɗa jentaade ka radio, ka réseau, a pooɗay ɓe woni. Sa yii nawna selli, hiɗa jentaade mo, ko fréquence. Ko miijo ari e ma, miijo positif si yiɗa o page. Koko nandi kon pooɗondirta. Jon safety, sa wona safe, sa wona en paix, a wonta attractif. Ko labaɗa o, ko labaɗa. Ko labaɗa o, ko labaɗa. Ko balɗe ɗiɗi goɗɗo yeddi tun, saltaka mayde. Parce que a deeƴa. Emotional maturity, ɓenndugol ka so'annde no pooɗa. Bana Adama tawi mo ɓenndi ka so'annde. Ko moninta si ari mo anndi no gérer. Ko weltinta si ari mo anndi no gérer. Kono si moninta ari a fusay télé on. A wiiri yiɗa ka baatiniiɓe. Hiɗa fela yimɓe nana ɓenndaali. E mo ñaama ƴakki mangoro nde ɓenndaali sa yii yeeso makko mo. Kala ko ɓenndaali, sa a maɗɗike bana narandu ɓenndaali, woyayyo. Ko ɗum woni ɗe ñaawooje, kala ka yaha ñaawo, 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 ɓennda, yimɓe ɓe ɓenndaali ɗum woni. Hara ko ɗo wonɗen hattude hannde, meɗen salmina sponsor ɓe amen ɓen fof, kala ka wonɗo aduna, onon kadi ƴettuɓe tammu ari ka page ɗo. Meɗen salmina kala sooduɓe thérapie e junngo amen, meɗen lanndi ko honto fewndiɗon ka science ji. Kala sooduɓe lekki ɓuuri ka junngo amen haalanii on. Jiɗa yalta e clinique, naata e clinique, looti ɓanndu maa ndu. Ndaara si heyre maa nde gollata, ɓooƴe maa ɗe gollata, jogotooje maa ɗe gollata. Eyi, ko ɓuuri woni maa ƴakkude. Ɗuytu ñaamugol sukkar e lanɗan, yaw waɗa sport, ɗaɓɓu ka ɗaanoɗaa. A alaa lekki lontotooki ɗoyngol. Maanaa ɗoyngol no mari ko golla ka ɓanndu maa, comme nden comprimé alaa waɗanayde ma. A alaa lekki lontotooki ñaametee moƴƴo e laaɓuɗo. A alaa lekki lontotooki henndu laaɓundu. A alaa lekki lontotooki deeƴere wonki. A alaa lekki lontotooki ngee naange. Il faut vivre dans le naturel. Ey, aɗa mari diabète, ko tension, ko cancer, a waylu aduna o. A accu ko halla kon ɗon, yawɗa ƴettuɗa ko yimɓe ɓen kon. Ko ɗum ñawinma. Anndu non, ɗe di'eele, ɗo piqûre, o chirurgie, ɗum no mari battane. Ɗe comprimé no mari battane. Si wonaa ordonnance goɗɗo waɗan ma reeno, no moɗa tun no ƴakki, yaha e o clinique, ɓe piyane même ordonnance, ñaama, yaha e o clinique, ɓe piyane même ordonnance, ñaama. Ɗaroɗa inna hiɗa gera, a geraaka. A geraaka. Gere on ka nder hoore ma woni. Merci Abdoulaye Ba.